weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to hudallayi to ɓoggue to seeno busoɓe to hayre law to hayre mbara to hayre gollere to kasga to mairie to dagana ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno yaya ba to richatol ko on takkusan kadi juula ha e nder galle ceerno seydou nourou dem to pk 11 naccode ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kadruji men to leydi Mauritanie teskama tigui yoga e galleji e leyɗe taweteɗe nder naccode ha to ak juge kala ene mbi dakka ndiyam e oɗo saaha joni yoga e booli kadi e beddaji ene keewi ndiyam otoji e oɗo saaha joni circulation ne metti no feewi to leydi Sénégal jagorgal kalfinaɗo ko fati e ndiyam e ko fati assainissement mo leydi ndi o waɗi jeertago faade dendagal ɓen hoɗɓe e dande maayo ha tengti e maayo witego fleuve Sénégal ne mbattata hakkillaji men no feewi saabu maayo ngo ene ƴeeri no feewi to leydi Mali e nder temedde jeetato e yimɓe jeeɗiɗo taw ko ƴettanoɓe oɗo saaha joni wadde heblo mumen ko fate wontude dadiɓe e nder balɗe nogas e tati hen temedde ɗiɗi pawɗe taw mbaɗi déserté ɓe hen diwama ha laaɓi tawede kay kattanani wadde formation to leydi Burkina Faso ko seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen to funnague leydi ndi ko famɗi kala yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen hewɓe kadi mbarmi hen to leydi Niger noon teskama tigui ene ngakkira hitande hikka nde ko fate toɓoji e oɗo saaha joni laamu ngu ƴetti ko peeje wadde produit chimie e avion ngaji ya ha dow duule ɓe bombarda duule ɗe beele ne wonta toɓoji to leydi Guinée e catala bitegal FNDC woni front national pour la défense de la constitution leydi ndi ɓe kolliri tigui tuggino gas e jeenayyi lewru juillet woni altine ɓawo janggo ha yetto nayya lewru septembre dartoɗo maɓe dartin kala ko fate seppoji mabɓe noon saabi ɗum noon ko caggal nde ɓe joddi e ɓen halfinaɓe ko fate ɓen wiiteɓe médiateur halfinaɓe ko fate dogde koyɗe jaam hakkude CEDEAO e leydi Guinée bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. hayo bela mi hilnana bela mi joftay bela ko ɓatake ummorade e docteur Djibiso le grand guérisseur docteur Djibiso docteur de Kidira ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djibiso ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol le grand guérisseur ene safra kista fibrome ndogam sita hémorroïde tension diabète faiblesse sexuelle omo sewran kadi ɓen yawɓe yitade koyemumen rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala le grand guérisseur ene yawrani ɓen ɓe gueɗe mumen loofi eɓe arsugaji mumen kippi le grand guérisseur docteur Djibiso ene andina dendagal keɗineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawi to Kidira to base makko tawateɗo to Kidira e nder galle makko o holliri noon ɗo e ɓoyde ma waɗi jillu makko to Wourossogui to base makko Wourossogui kala jiɗɗo jokkodirde le grand guérisseur docteur Djibiso tawi ko wonɓe leydi Sénégal yiiɓe hebde to banggue téléphone numéro makko leydi Sénégal ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko yiɓe hebde to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi Mali o jogui indicatif leydi Mali ko 00 223 mbaɗa 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djibiso ne andina dendagal kiline mum wonde base makko tawateɗo to Mauritanie ene tawe ɗon almudo makko miñi ko biteɗo makki ɗan bawɗo golle labɗo reedu malaɗo woni numéro ji mum téléphone ko 34 83 26 89 walla mbaɗa 31 73 02 83 so tawi ko yiɓe hebde ceerno makki ɓan noon to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi Sénégal ko 00 221 77 924 16 81 le grand guérisseur docteur Djibiso ene wiya dendagal keɗineɓe mum yo gandu safroyade ɓuuri safroyede.
musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere jaɓɓoɗen gorel teya. gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to koridinora ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teya ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ha wula jaw ha fasa guitta hen ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel teya an joguiɗo AVC walla jogui cardiaque ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru mo nangata taare caɗele gorago tuƴiɗo kofiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru an donkuɗo yaade jama e juma jokkoyɗe enɗam gam koyɗe musoje jokkodir e gorel teya. an neɗɗo tuƴiɗo so tawi aɗa yara gorel teya gonata koye foccade ha mbiya liw sa yiiɗi jokkodirde gorel teya sa yeehi to site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ma janggan hoore maɗa. sa jangi ma yii toon kala ko gorel teya safrata so tawi ne yaade maɗa mbaɗa commande mo jiɗɗa kala e nder oɗon site maɓe jaaboma ko ɓuuri yawde. sa yiɗi hebde tonggode gorel teya so tawi ko to leydi Sénégal gonɗa 00221 77 631 71 68 ɗum koto Touba notatoma ko biteɗo Moustapha Mbacké. so tawi koto Kidira woɗɗani leydi Mali galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54. so tawi koto leydi Gabon gonɗa Libreville to jeere Mamboje ko taari ɗum kala Demba Sy mbatta ko 00241 077 12 45 51. so tawi koto États-Unis de Amérique Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 347 701 56 77. so tawi koto leydi France gonɗa ko Harouna Ngayda 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe mbatten haqqillaji men e gorel teya kala leydi ndi gonɗa gorel teya ene ɓuuri ɓattitadema. kettude kabaruji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore biira nogase jeeɗiɗi lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi habaruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehli moon almudo moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men e ɗemgal pulaar noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno men ceerno Abdoulaye Sara e gaddugol ceerno Habous Diallo eɗen pecca sunare men e dendagal ɓesgu ligseɓe naɓe kala ha tengti noon e galle salsal ɓe jaltugol aduna mawni meɗen biyetenoɗo Sala Adama Doro noon ko wendoga hande o yalti aduna to ligseyba gorgol en duwanima musidɗo makko sehil makko biyeteteɗo ba Mamadou Ceerno ko noon kadi en duwanima mawni ko biyeteɗo Sal Mohamed Bocara e miñumen kala tawteɓe to ligseyba gorgol eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puddotoɗen toɓoji cakkitiɗi tobde noon e nder Nouakchott ɓeydima sattinde gurdam yoga e yimɓe kay tawateɓe e nder leeɗe ko wayno Sebha Basra Elmina Teyyareta ko wayno cité plage ko nandi hen kala e nder yoga e laabi kadi ne teska tigui ene mbi dak ndiyam ha yewɗo saaha joni yoga
e nokkuji kadi ene waɗi ko wiyete niidi pulam woni jolɓitte musɗo no fewi bonde e otoji laamu ngu nana dari no dole mum ponno nulde stirnaji kay e kala nokkuji siɓade ɗamna ɗen diƴƴe tawatede ndera ɗiɗon booli beele kay ene wawa ustude diƴƴe ɗe e ndera wuuro ngo kono noon ha e oɗo saaha joni e ɗum heewi ndiyam saabu ha e oɗo saaha mo kalten waɗi nokkuji oto so wirtima ɗon wa susata nadde hen ha joni koye on fannu keddoɗen député ak juge biteɗo Sidi Abou Ahmed Wulu Mohammed El Hassana o holliri tigui wonde toɓoji cakkitiɗi tobnode jamma alkamisa ine weeta aljuma ɓen hanki o e nder wuuro ak juge ɓeydima sattinde gurdam yoga e ɓen hoɗɓe ɓe galleji men tawata ɗo e yooleyru e oɗo saaha joni o holliri noon o waɗi ha tengti noon e ɓen tawateɓe nder leegal bitegal tarhila e ko taari ɗum kala o waɗi erago noon kanko Sidi Ahmed Wul Mohammed El Hassana député wuuro ngo o waɗi erago faade laamu leydi Mauritanie ɓeydata junggo mum kay to banggue ballal gam fabade kay e oɗo saaha joni ɓen ɓe galleji men tawate e yooleyru ko noon kadi o waɗi erago faade société ji miniére siggotoɓe kanŋe ko nandi hen tawateɓe nder nden fanle kala ne mbawata fabade ɓeɗon yimɓe kay jayaɓe e nder wuuro ngo e ko taari ɗum kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jawrgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde kay togui ko rafi mboroso Covid-19 naati nder leydi he faade oɗo saaha joni ko winditi e doggol corona ɓe jettima capanɗe jeegom e ɗiɗi ujunere ne fayi temedde jeeɗiɗi e capanɗe nayo e yimɓe nayo e nder hen noon capanɗe jeegom e goho ujunere temedde jeeɗiɗo e yimɓe ɗiɗon caframa ha celli keptino cellal men paati galleji men so tawi ko doggol winditiɓe yaltuɓe aduna kay rafi coronavirus yooɓi nder leydi he ɓe jettima temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e yimɓe ɗiɗo e ñalawma hande o noon ko hedde juuɗe safroɓe tinnaɓe wonduɓe coronavirus woni ko wiyete cas actif koɓe capanɗe joyo neɗɗo e nder mabɓe noon hen capanɗe nayo e jeetato ene cimori no moƴƴi no fewi ɗiɗo noon tampi sanne ma ballite to banggue fofago ɓe kolliri kadi ko so tawi noon koto banggue taux de guérison woni safraɓe ha celli e nder temedere kala e nder arnoɓe rafi o hen capanɗe jeenayyi e jeetati piccala capantati nayyi kepti cellal mumen so tawi kadi koɓe rafi o yooɓi e nder temedere kala ɓena fiɗaɓe rafi o e nder temedere kala ko go en piccala ko en go piccal capanɗe joyyi e jeetati % woni koɓe rafi o yooɓi woni 1,58% ɓe kolliri noon togui kadi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal holki so waɗago nder leydi he ɓe jettima million ene fayi temedde jeetati capanɗe joyyi ujunere ene fayi temedde jeenayyi nogas jeenayyi neɗo woni 1,85,929 personnes so tawi noon ko ƴettuɓe ñakku men taw ko ñakko gadango ɓen noon enen jaara e oɗo saaha joni million ene fayi temedde jeegom capanɗe jeeɗiɗi ujunere temedde jeegom capanɗe nayo e joyo neɗɗo so tawi noon ko ƴettuɓe ñakkuji men ɗiɗi ɗi kala ha timmi ɓe jettima million ne fayi temedde tati capanɗe joyyi e goho ujunere e temedde ɗiɗi capanɗe nayo neɗɗo so tawi noon ko ƴettuɓe dose de rappel woni dose tataɓo ɓen noon e ñalawma hande o eɓe jaara e temedde ɗiɗi capanɗe jeetati e goho ujunere ne fayi yimɓe e jeetato ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jeena ha to jaagu noon tawi e nder département de Kermesene yimɓe diwan o noon kolliri tigui ne ɗomɗino feewi e oɗo saaha joni saabu kay ngakkede ɓe ndiyam labɗam woni ndiyam robineji ɓe kolliri kene wona jonte ɗiɗi joni robinaji mabɓe jaltinta ndiyam yoga e mabɓe kay oɗo saaha joni kutotto ko diƴƴe yarde taw wona diƴƴe labɗe no feewi eɓe jogui kulhuli noon maɗum saabo rafiji kewɗi e nder diwan o ha joni ko leydi kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen ñande altine no gasi ɗiɗi lewru août gonɗen ɗo ministre de l'eau yantude ministre de l'eau et de l'assainissement mo leydi Sénégal o waɗino jertago faade ɓesgu leydi ndi kala hoɗɓe e dande maayo e ngan sango noon kulhuli jogono kay koye ɓen hoɗɓe e dande maayo taw ko maayo ngo gambi e saabu kay o hollirino on saaha niveau maayo leydi gambi ngo ngabbino ha yettima 7 métre to station hydrométrique tawateɗo to Kédougou e on saaha noon o wino ko fate ɓen hoɓɓe to fleuve du Sénégal hoɓɓe dande maayo Sénégal ɓen noon e on saaha ngalano caɗele balle seeɗa fawti hen noon ɗum waylima no fewi saabu e ñalawma hande o oɗo saaha joni niveau taw ko maayo ngo leydi Gambi fuɗɗima jippade no fewi maayo Sénégal noon niveau mum ngabbi sanne aseta hande o communiqué mo holliri kanko ministre de l'eau et de l'assainissement holli tigui wonde maayo Gambi ngo jippima no fewi to banggue Kédougou ha to banggue makko ha to banggue simanti kala jippima no fewi tawi noon koto banggue Gouloumbou oɗon banggue ha joni maayo ngon lutti ƴerde no fewi so tawi noon ko maayo ngo Sénégal ɓe kolliri tigui woni
fleuve Sénégal to station hydrométrique tawteɗo to Matam o ɓeydima no feewi côté alerte makko yettima alerte makko ko 8 métres e holliri noon ɓe kolliri ñande nogas e nayi lewru août 2022 niveau maayo ngo sanga tigui 18 heures wonno ko 6,69 métres woni métre uji jeegom piccal capanɗe jeegom e jeenayyi alerte hande noon nogas e jeeɗiɗi lewru juko sanga 10 heures nde ɗum ɓeta noon ɗon to Matam tawama tigui niveau maayo ngo yettima 7 woni métre uji jeeɗiɗi piccal capannayyi woni 7,40 métres ɗum ɓeydima no feewi kanko ministre o noon e erima dendagal population woni ɓesgu hoɗɓe dande maayo fleuve Sénégal kala nde battata hakkillaji men no feewi ɓeydo rentade e oɗo saaha joni saabu maayo ngo ƴeeri no feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen docteur Imam Thiam kañum woni président de l'ordre des vétérinaires de leydi Sénégal woni docteur eɓe safroɓe jawdi nder leydi Sénégal o holliri tigui wonde ɓoyata ma leydi Sénégal ummono ko wite campagne woni ruuma ñakkude dendagal jawdi daridi tawtede nder leydi he kala gam haɓade oɗo rafi biteɗo peste o holliri noon ruuma o woni campagne ko fate ñakko jawdi ndi ma ya ha lebbi jeeɗiɗi e nder jokki leydi he kala saabu kay fa ɗum fuɗɗoto ko ñande joyyi lewru septembre dartono ɗum ma ɗum ya noon ha ñande capantati e goho lewru mars hitande dartone woni 2023 yidde laamu Sénégal noon e ngoɗo ñakko kay ko ñakkude ko famdi kala kene qime ha million ngaji jeenayyi hakkude ovin e caprin woni beyi e baali ɓe ñakka kadi kene qime ha million ngaji ɗiɗi e temedde joyyi bovin woni hakkude naggue e ngeloba ɓe ñakka kadi temettati e capanɗe joyyi ujunere taw ko puccu wondude e million ngaji joyyi taw ko volaille woni guertore e dendagal diwoje kala ɗum foof noon ko haɓade rafi biteɗo new castel tawteɗo nder windere nde ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e dow route nationale numéro 5 taw ko tolno leydi Gambie ɗo wuuro witego Stokkoye ene tawe to banggue leydi Gambie ko bus transport kañum waɗi toon accident subaka hande o bus o noon ko bus umminoɗo to wiyete jiñaki wuuro tawtego e nder département mo Bignoma panoɗo to Dakar o yani koye lawol tawa kadi waɗɗani waɗi accident o noon waɗi mayɗo hen goto neɗɗo goto wasi hen fittade mum waɗi ko famli kala fodde yimɓe sappo barmuɓe hen gañiɓe kala noon e oɗo saaha joni tawe nder cuuɗi cafri ɗi tawateɗi e nder ha leydi Gambie koto Saint-Louis paadena to Saint-Louis noon ko babiraɗo goto mo duuɓi capanɗe jeetati kañum e joom suudu mum kañumen teɓano guila ñande jeenayyi lewru juko gonɗen ɗo ɓe nanguirno noon ko wadde dartorade ko fate trafic de drogue ko gendarmerie ɓe Podor noon caggal tigui corbinno wonde ko ɗum woni ligguey makko kanko babiraɗo e joom suudu makko kala ko ɗon ɓe neeli neɗɗo goto civil yeeyi toon sodore simme walla mbiyana drogue o mo hinde chanvre indien ko ɗon tigui ɓe mbawi teɓademo kanko babiraɗo noon e joom suudu makko kala ɓe darima to yesso juge to tribunal de grandes instances mo Saint-Louis yawore mabɓe yani ha laaɓi babiraɗo taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso omo wiye MG omo yette Diallo joom suudu o noon ne wiye a ene yette si kanko babiraɗo taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso debbo o noon goppitama ha laaɓi habaruji men e ɗemngal pulaar senumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali noon temedde jeetati e jeeɗiɗo aade taw ko darinoɓe kay gam yidde wadde formation wontude koninkoɓe waɗnoɓe recrutement gam yidde wadde koniyankagal wonnoɓe formation woni heblo mumen to base biteɗo baho e nder mabɓe noon tawi e nder ɓen temedde jeetati e jeeɗiɗo hen temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e goho ko sukaɓe ko sagataɓe rewɓe e nder mabɓe noon ɓen temedde jeetati e jeeɗiɗo teskama tigui hen temedde ɗiɗo ɓe hen diwama ɓe hen mbaɗi déserté goppi ha laaɓi ɓe hen tawama cellani mbawa wadde formation men ɓe hen kadi tawama e kala saaha jena crise aji taw ko barogal crise musɗino feewi e nder rewɓe he noon hen ɗiɗo mbaɗi fausse couche woni tigui mbaɗi toon avortement eteɓe hen ɗiɗo hen nder ɓen ɗiɗo hen goton tampi sanne manawa tigui to hôpital mo Ségou waɗa e mbadi évacuation ɗum ɗon noon ne hollir tigui oɗo saaha joni wonde kay ɓen ƴetteteɓe kala saaha ene mbiya yo keblo wadde koniyankagal e ɗum tengtina tan wonde ɗum laaƴi no feewi hewɓe tigui ne ƴette taw wona joguiɓe cellal walla joguiɓe wala joguiɓe hattani wadde formation ha timma ɗum saabi noon e nder balɗe nogas e tati tawa sirruji kewɗi caktima ha kene wona temedde ɗiɗi neɗɗo mbiɗen yimɓima e mabɓe ha laaɓi oɗo saaha joni heddi toon ko temedde jeegom pawɗe seeɗa ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni Abdoulaye Diop kañum woni jagorgal kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi Mali ministre des affaires étrangères o bismima noon o joddima en audience to bureau ji makko
makko to noon e gon e ambassadeur mo république populaire de leydi Chine hono son excellence Ji Hong noon ɓe jewtidi ko juuti noon ko fati kayim e oɗo saaha joni ko leydi Mali waɗi saisi tribunal waɗi saisi tigui fedde gotago windere witende conseil national de sécurité des nations unies ko fati kayim wonde ɓe joofi ɓe takki leydi France ɓe joofi ɗum feɗeli wonde leydi France enen gemba ɓena seɓitiɓe tawateɓe nder leydi he to banggue ngaaluji ha to banggue pétalaji e banggue peeje kala gam yidde bonnude leydi Mali oɗo saaha joni noon ko kan haala woni ko yardete café e nder leydi Mali habruji men ɗemgal pulaar ha joni to leydi Mali jiyan ha to gawo hono général de division Oumara Diarra kañum woni chef d'état major général des armées mo leydi Mali gonɗo e jillu mum e wonno jillu mum taw ko e mbadi visite d'autorité e nder falde gawo to secteur 1 e mbadi opération Mali ko o joddima noon e chef de l'exécutif régional mo gawo e mawɓe ministre ma wondude kadi ɓe kirtodima mbaɗi jonde hirande woni tigui ɓe waɗi jonde hirande ɓe kirtodima noon e nder hirande he noon ɓe mbawi tigui ɓe mbaɗi ɗum koto base militaire mo fi homa aga Alin Sara mo gawo ene tawtora hirande nde noon dadiɓe hewɓe ɓe martabatoɗo ɓe martaba officier ji ɓe martaba sous officier wondude Demba Sumbolen woni homme de troupe kala mbawi notitade e nde ɗon hirande ɓe jewtidi ko juuti noon e koɓe ƴetti ɓe jewtidi noon ko ƴettude peeje kayiyam ƴettidde peeje e 10 nodirde e fewjidde ko fati kay no jamma artiri e to falde gawo no jamma dumiri toon caggal kay ɓeɗon koni koɓe hinde barkande jalti toon haalaɗi habaruji men ɗemgal pulaar so ɗum mbima to gawo koto leydi Burkina Faso paɗen sebbitiɓe mbaɗi jangu mumen aljuma hanki o nogas jeegom lewru juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi to funnangue leydi ndi ɓe mbari ko famdi kala yimɓe jeeɗiɗo fof noon ko jamureɓe woni civil en yimɓe hewɓe kadi mbarmi hen ñalngu ngu noon waddi ko aljuma hanki sanga 5 heures du matin woni sanga juulala salatu ɓe mbaɗi nguɗon jangu e nder falde Nadia Boli ene tawe tigui waɗɗani woni yimɓe hewɓe kadi mbiɗen mbarmi hen koto leydi Niger paɗen leydi Niger noon teskama tigui hitande hikka nde eɓe ngakka toɓoji no fewi e oɗo saaha joni ndungu mabɓe ne satti no fewi ɗum saabi noon e oɗo saaha joni koɓe ƴetti ko méthode kesso no fewi woni laaɗe diwoje mabɓe ɓe mbaɗa hen produit chimique ko wayno haalisa danejo e produit goɗɗo ene wiye sodium e goɗɗum ne wiye acétone ɓe kewi rendini ɓe jiiɓi ɗum ha jiiɓo ɓe mbaɗa ɗum no annama poudare ni ɓe mbaɗa avion ngaji mabɓe walla hélicoptère uji jaa ha jiima e duule ɓe pulla e duuɓe ɓe mbaɗa bombardé duule ɗe ɗum noon saabo ha ƴiwonde toɓoji toɓa ko ɗum ɓe keɓirta toɓa e oɗo saaha joni saabu huldeɓe kay sécheresse woni tigui yooro e nder leydi hitande hikka nde koto leydi Guinée Conakry paɗen FNDC woni front national pour la défense de la constitution ko fedde dariɓe rende ko fate tunirgal leydi Guinée ɓe kollori tigui wonde à partir de altine nogas jeenaya lewru jukko gonɗen ɗum ha yetto aleta nayyi lewru septembre dartoni koɓe dartinoɓe dendagal ko fate seppoji mabɓe woni ko wiite trêve ɗum nan ko caggal kayinde ɓe joddi ɓe kaldi seeɗa ko fati kay e oɗon biteɗo boni yayi docteur Thomas yayi boni kañum woni médiateur CEDEAO nder leydi Guinée ɓe kollori tigui maɓe dartina seppoji mabɓe ha ɗo e balle ɓe ƴeewa so tawi ma wot ko ɓoosi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongan noon kabaruji men e ɗemgal pulaar sowte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ko Saydou Abouba kerki malaki jaam yo jaam Allah jogoɓe jogo on.